بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An musidɓe julɓe, ndarooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hattirde e yettugol, nden du'anoone oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Nde tawde noon kanko nelaaɗo on ko o du'anteeɗo, wona o du'orteeɗo. Wiyetaake barki Allah e nelaaɗo. Ayi. Wiyetaake barki Allah e waliyaaɓe. Wiyetaake barki Allah e Makka, wiyetaake barki Allah e Madina. Ko Allah wahidun, Allahu wahidun. Ayi. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Allah maraay eɓɓindirteeɗo alaa. Ayi. O suɓi oɗo nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o inni ko giɗo am. Ko sabu makko woni ko mi neli nde ɗo tagoore fof, ko kanko mi neli e nde ɗo tagoore. Wa in tuti'uhu tahtadu. Si on jokki nelaaɗo Muhammadu tun, haray on feewi. Ayi. Hono Allah subhanahu wa ta'ala cippini nde ɗo deftere meɗen Alqur'ana. O tindini Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam laawol ngol, ka reweten heɓen moƴƴere ɗon. O nuli e meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ari holli e moƴƴere nden. Naam. Donc ɗum waɗi so inni oɗo nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko o jokketeeɗo. Eyi, ko kanko woni ñentinirgal. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko oɗo woni ko jokkete. Kala jokkuɗo ko tawi ko Muhammadu addi kon, ngal ɗon gollal on tigi ngal jaɓetaake. Man amila amilan laysa fi amruna fa huwa raddun. Ayi. Naam. O inni on. Ɗum noon hiɗen du'anamo kanko nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah ɓeydu yurmeende e makko. Yo Allah hisin mo e kala jokkuɗo ko o jokki kon haa darngal daro. Ila yawmiddin. Ayi. Naam. Hiɗen mawlo immorde e pittaandu wonkiiji meɗen. Hiɗen mawlo e bone wonkiiji meɗen. Nde tawde noon, inna nafsa la ammaratum bissu illa man rahima rabba. Ayi. Ko ɓuri heewde wonki kin, ko ki yamirta joom makko kin, wona ko nafataki. Ayi, sina on mo joomi mum yurma. Ko on mo Allah cippini yurmende e muɗum, wawata haɓudude kiiɗo wonki muɗum, e ko hoore ko Allah subhanahu wa taala yiɗi yarli kon. Hara wonki kin foolali mo hoore yeddugol, woppugol Allah subhanahu wa taala. Ayi. Ko ɓuri heewde kon, kiiɗo wonki, a taway ko kanki woni ko commandi joom makki. Ayi. Ɗum ɗon noon, hara ene hulɓinani joom makki, ko haani kon, kiiɗo wonki, ko e taw hara ko joom makki woni ko commandiki. Ayi. E taw hara ko joom makki woni ko commandiki. Ayi. Inna nafsa la ammaratum bissu'i. Ko ɓuri heewde kon, wonki kin ko yamirta joom makki kon, wona ko nafataki. Ayi. Ni? Mana, ɗum noon hiɗen mawlo Allah subhanahu wa ta'ala e pittaandu kiiɗo wonki meɗen. Ko waɗi noon, kala mo Allah fewni, Ko on ɗon woni fewɗo. Ayi. Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala majjini, heɓata ko fewnowo mo kadi ila yawmiddin. Ayi. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay kanko wowi jogi, yo fewnu en. Yo fewnu en, o fewnana en. Ayi. Naamu. Ɓaawo ɗum, hiɗen yiltito e oɗo darsu meɗen ko yowiti e qissa oɗo annabajo meɗen, Annabi Isa. Ayi. Annabi Isa alayhi salam. Ayi. Toujours hiɗen continue ko yowiti e histoire Annabi Isa. Ko waɗi noon, ko yewtirten histoire ɓeɗo annabaɓe feƴƴuɓe, ko yen andu ka pegge ɗen wonno toon, ka yen e maɓɓe ɓe rewno toon ha heɓi bone, rentoɗen ɗum ɗon. Ayi, ka ɓe rewno ha ɓe e moƴƴere ɗon, enen kadi rewen ɗon. Ayi. Ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Innahu safa'atun wa hudan linnas." Alqur'ana on ko nde lekki. Ayi. Ko nde peewal, ko nde lekki wonande tagore nden. Ayi. Nam. Ɗum noon, nde o yewti fi nene Maryama, nene Annabi Isa, nde tawde tawi Allah subhanahu wa ta'ala okkimo ɓiɗɗo moƴƴo, ko tawde nun ko neɗɗo moƴƴunoɗo, ko sonnajo moƴƴunoɗo, rentinoɗe waɗugol ko boni, rentinoɗe haqqeji Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala okkimo ɓiɗɗo moƴƴo. Ayi. Enen tigire en haala meɗen en yewta innen sonnajo ko faala wo ko ɗum o jibinta. Ayi. No ɗoftori o huliri Allah wo. Ayi. Ko ɓuri hewde kon kadi, jooma ganden ɓe inni hakkunde ɓiɗɗo e baaba walla hakkunde ɓiɗɗo e nene, mana hakkunde ɓiɗɗo e makko ɓen, ɗum ino wayi wa hakkunde leggal ngal e ɗowdi leggal ngal. Ayi. Ko ɗum waɗi si Nelaɗo maaki, hino jiya e haqqe ɓiɓɓe maɗen am. Yamirima, mo ƴettire sabu diina, Nelaɗo maaki, "Mi yamirima ƴettugol jon diina kam." Ayi. Sabu ko ɗum ɗon tun woni ko littata. Si tawi woni ko suɓorɗa sonnajo, ko sabu ngari, ha, no gasa ñande ngari kin bonti wo, ma no gasa si ngari kin bontali, hande ɗe yamo ɗo inna ɓuri makko e labede ala, fa e janngo tun yo yaa kadi ɓurɗo mo. Ayi. Si ko jawdi ndin kadi ko wona noon, aynere o ɗa mari ha yaha seeɗa tawa ko hakkundejo, ko mari ɗa wata ene woodi ko ɓurɗo ma. Ayi. Kono diina kan, kan ɗon ka woota. Diina kan ka ala changement. Ayi. Duuɓi 100, lebbi 100, diina kan ka changeta. Kadi sonna jon si tawi woni ko Allah o hulata, an gorko on kala ka yawɗa a taway wonki ma kin hino deeƴi. Buyno ɗo hino mari jawle, fu si ala ko manki ha galleji. Kono déjà, hay si ɓe a galle maɓɓe a tawi wonkiji maɓɓe ɗin deeƴa, haray ɓe deeƴa. Par ce que ɓe hoolaki sonna, ɓe mara confiance. Ɓe jogaki confiance hakkunde maɓɓe, ɓe ngoli maɓɓe ɗin. Ah, way. Par ce que neɗɗo on, a wata eno de a surveille, bon. Ko kulol Allah ngol tun wawi surveillde neɗɗo. O hulgol mo Allah wawa rentade e haqqeji ɗin, ko ɗum ɗon tun wawata mo ɓuttinde ɓernde. Ayi. "Ala inna zikrillahi tatma'innal qulubi." Ande jantegol inde Allah, andugol Allah, ko ɗum ɗon tun wawata deƴinde wonki. Wona jawdi dey, walla ngari. Ayi. Déjà sa wattana lila, sonnajo labaɗo mo fof faala, si a memi ɗum, wallahi an tun a haalorta. Ah, sa wattana lila, tawma dey hara Allah walla moƴƴa hara ko Arab, hara ngara kin hino takkode diina kano takkode kulol Allah ngol. Ayi, no gasa ɗon mba haray ko Allah o hulata. Ene de, si mi ƴetti o haqqe mo de, mi jonno e gorko goo, Allah subhanahu wa ta'ala no marani lan lette mawnuɗe. No gasa on say, o hula sabu ɗum. Kono si tawni ko an hulata, ko a huccita. Ayi. Non, nde kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko nde tawde nene Mariama ko sonnajo rentiɗo hulowo Allah, o okki mo oɗo geɗal makko wiyeteɗo Isa. No wi'iri noon, "Inna misla Isa inda Allahi ka misla Adama." Ande misal Isa ka Allah no wa misal baba meɗen Adama. Isa no mari nene ko no mara baba. Ayi, ɗum ko haqqan. Ayi. Ɗum o ni, ay, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama. Misal Isa e misal annabi Adama fayda ko hunde wotere. Ko won tun annabi Adama kanko o mara nene, o mara baba. Kanko woni Abul Basari, kanko waɗa tagede. Isa no mari nene, mara baba. Ko ɗum heɓi Alyahuda, Annasara en wi'ugol ɓe ko Allah woni baba makko. Ay, tawi noon ɓe juumi, sabu Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa lam yalid wa lam yulad." Allah jibinali, o jibinta. Mo mara sonna, mo mara ɓengu ko honno jibinirta. Ay. O inni, mana, "Fa innama min turabin, summa qala lahu kun fayakun." Ay, kono o muuyiri baba Adama noon, o tagu, baba Adama o tagu mo e mbuldi, loope jillaɗe, on sa inni fa kun fayakun, o tagi mo, o soori mo wonki. O inni, "Al haqqu, goonga kan." Ko ɗum ɗon woni goonga. Isa ko annabaajo Allah, wona o ɓiɗɗo Allah. Ko ɗum woni goonga kam. "Fala takun", wata laato noon minal mumtarina, jiya waɗuɓe e sikki sakka. Isa si ko annabaajo Allah, wata waɗoy ɗiɗi e ɗum. Ɗum ko haqqan. Ayi. "Fala takun", wata laato minal mumtarina, jiyaɓe e sikkitiɓe. "Faman haajaka", kala on wenjuɗo ma, mana kala on sonjuɗo ma, deransuɗo ma, "min ba'di ma ja'aka al ilmu", ɓaawo a heɓi, a felliti, a heɓi, andi ko ɗum, ɓaawo gonga kan, a yiwde gonga kan, annduɗa ko ɗum ɗo woni gonga. Kala arɗo sonji ma, woni ma e deransugol ɓaawo ɗum ɗon, haɓɓiti ko ma akkita gonga kan, jokka fenane nden. Faqul, wi'u, "Ta'alaw, are, nad'u, nodden, abna'ana, ɓiɓɓe amen ɓen, ɓiɓɓe amen menen." Inni ɓe no jokki gonga ɓen. "Wa abna'akum", e onon, mana enen yeddodirɓe ɓen. Ayi. "Wa nisa'ana wa nisa'akum." Addor rewɓe amen ɓen e rewɓe mon ɓen. "Wa anfusana wa anfusakum", e menen, mana en fop monire. "Summa nabtahil", on say wonden. Ayi. Kala onon wi'uɓe, menen wi'uɓe annabi Isa ko annabaajo Allah, wona ɓiɗɗo Allah. E onon wi'uɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah ɓen. Nodde rewɓe mon ɓen, men nodda rewɓe amen ɓen. Noddon ɓiɓɓe mon ɓen, men nodda ɓiɓɓe amen ɓen. Tumbodiren wonden. Ayi. "Fa naj'al", yo wonu, "la'natallahi", kuddi Allah nden, "alal kazibina", e dow kala fenuɗo. Ayi. E dow kala fenuɗo. Ayi. Si en wondi ɗo, on say, acciden fiyaki on, "fa amruhu ilallah", acciden Allah subhanahu wa ta'ala e fiyaki on. Ɓay kanko Allah subhanahu wa ta'ala o toñata. Ayi. Ko ni ɓe inniri, si tawi woni on andi, exemple, ko ɗum waɗi, ko siga ni, ko wona nde wondere ɗo Allah subhanahu wa ta'ala addi ka zina to. Ɗen andi ɓe inni o sonna, si tawi woni sonnaajo walla gorko, hino fota tar, kamɓe ɗiɗo non. Woni ko sonnaajo, woni ko gorkojo on. Joni sonnaajo on wiya, wara ɗo joni o tawa modi makko, o ina modi makko waɗi zina. O inna modi makko waɗi di zina e debbo janano, o yii, o faami. Tawi noon seede ala. Ma kanko gorko o wiya ɓeyngu makko waɗi zina. O heɓaali seedeɓe tato arɓe ha seedori yitere mum nden, par ce que ko ɗum ɗon sellinta. An tun gorko on, walla an tun sonnaajo on ko yirɗa gite maɗe, ɗum ɗon tun yonaali. On ɗiɗo petti yonaali. On wonay on seedeɓe tato. Hara kadi, hiɓe hoore zina on tigi, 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 tigi. Wona on seedeɓe tato. Ayi. Ɗum haray tabiti e hoore maɓɓe. Si tawi woni noon seede ala, ɓeyni haray ko hunde wotere. Si tawi woni wenji, si tawi woni kanko gorko on, o yiɗi ko sonna makko waɗi zina, ma ko gorko on wi, sonnaajo on wi nangi mo dimum, on sa on aray wondo. Walli noon deftere nden. Kanko sonnaajo on o fawa jungo kon ka hoore deftere, o salligo o fawa jungo o deftere, o inna si tawi woni mi yiitaali, mi yi'aali, mi yiiraali si tawi woni moodi am waɗaali jina, haray e kuddi Allah wono e hoore am. Ayi. Si ko gorko on kadi wi moodi mum waɗi, ɓeyngu makko waɗi zina, o heɓaali seedeɓe tato, si tawi woni yehi ha tawi ko wondore, ko ni ɓe wondirta. Ko yo kanko gorko on o salligo, o ara o fawa deftere nden ka, o fawa jungo nga hoore deftere makko, o inna si tawi woni ɓeyngu am waɗaali zina, mi yiiraali mo e hoore zina, yo kuddi Allah wono e hoore am. Ɓe acca ɗo ñawore nden ko Allah jogi. An a anda, min mi anda, kono Allah kañum hino andi. Ayi. Par ce que zina on, c'est antum ko yiyanɗa hoore ma kon yonata. On ɗiɗo ko yiɗo yonata, ko ma wona seedeɓe tato. Ayi. Si ɗum ɗon hoɓaaki, tawi noon satti ha haray ko ni wondirte. Ay, so kanko gorko on tuumi moodi makko, ko ni o wondirta. So ko gorko on tuumi ɓeyngu mum, ko ni o wondirta. O ara o fawa deftere nden ka hoore junngo makko, o wiya si tawni o yi'aali mo e zina on, yo kuddi Allah wona e hoore makko. On say, Allah subhanahu wa taala kanko o ñaaway ko ɓuri e yaawde. Ay. Ɓeyni haray wonden si tawi woni on inni Isa ko ɓiɗɗo Allah, tawi on wi ko ɓiɗɗo Allah, haray wonden. Menen min wi ko annabaajo Allah, jooni wonden kala fenoɗo yo kuddi Allah wona e hoore on tigi. Inna haza lahuwal qasasul haqq, ko ɗum ɗo woni qissa goongaajo on. Isa ko annabaajo Allah. Wa ma min ilahin, alaa wo e reweteeɗo e goonga, mono nafa rewɗo on, lorra kadi kala mo rewaali, illa Allahu, ko wona Allah subhanahu wa taala. A sikkude sa neɗɗo si tawini a woni kawrle ɗiɗo, kanko Allah subhanahu wa taala kon ngo inni, "Wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni." Mi addiraali, mi tagiraali on kawrle ɗiɗo jinna e yimɓe ɓen sino fi yo rewam. Annditen taw, hay ɗi mummunteeji ɗi rewde Allah subhanahu wa taala, ɗi subbinanaade Allah subhanahu wa taala. Ɗi colli ɗi yiyoton, ɗi colli ɗi subbinanaade Allah subhanahu wa taala. Ɗe leɗɗe ɗe yiyoton ɗe juulay. Leɗɗe ɗen, ɗe subbinanaade Allah subhanahu wa taala. Eyi. Wa inna minal hijarati la yatasaqqaqu min khashyatillahi. Wa inna minal hijarati yatafajjaru fa yakhruju minhul ma'u min khashyatillahi. Pelle ɗen, ɗe pelle kaaƴe, hino woodi e majje fukkotooɗe yana, pellel ngel irto ngel yana. Wo fi honɗum? Sabu kulol Allah, hara ko Allah fello ngo, ngo huli, ngo irto, ngo yana. Hino e pelle ɗen kadi seekotooɗe, fecco, ndiyan yalta nder ton, sabu kulol Allah. Eyi. Ko non sikkuɗen. Ko ɗum kanko Allah subhanahu wa taala o wi ko banu Adama tun waawi daraade yeeso Allah, yedda Allah subhanahu wa taala. Ko tagi kon fop. Banu Adama tun waawi daraade yedda Allah subhanahu wa taala. Ko ɗum waɗi o inni, alaa ko yeddira, et puis kadi, ko tagi kon fop alaa ko ɓuri moƴƴi, alaa ko moƴƴi, ko moƴƴi e muɗum haa hewti banu Adama. Jooni wona mummunteeji ɗin. Ko non ɗin ɗi anndi njarin aduna. Eyi. Mummunte ana adama ka ladde waalata. Dammi ka kula waalata. Wattata ko conci, annda ko wiyetee mbuuɗi, annda oto, annda ko wiyetee mbele mbele aduna hay fus. Eyi. Neemaaji ko adda aduna ɗo kon fop, galleeji fotuɗi, kaŋŋe e jaaman, otooje, rewɓe labaaɓe, ɗum ɗon fof ko fii banu Adama, na fii mumunteeji ɗin, wona fii leɗɗe ɗen, wona fii leydi ndin, wona fii asama on. Ay, ɗum ɗo fof ko fii banu Adama. Ko ɗum kanko Allah subhanahu wa taala inni, "Wa laqad karramna bani Adama," pellet mi teddini fii banu Adama on. Jooni non e ɗum ɗo fof ko tawi kon fof, ko banu Adama mo hittini fii muɗum, mo teddini fii muɗum, ko oɗo tun suusi daraade yedda Allah subhanahu wa taala. Ko ɗum si Allah subhanahu wa taala nde Muhammadu inni no fattanike mofte mum ɗen taw halkirɗe wona no halkirno moftaaji heddiiɗi ɗin. Allah subhanahu wa taala wi, "Muhammad, mi jaɓaniima. Giɗo an a torotaako lan ko mi ronku ma jaɓande." O inni, "Kono noon, min kadi kala wonɗo aduna ton, o rewaali lan, o woopi lan haa mayde nden tawi mo e hoore muɗum, ari o tawi lan ɗo, mi nanngay mo nanngal yagginirgal." Sabu na, haray intervention alaa laakara. Eyi. Wala hum yunsaruna. Ɓe mara ballo, wala hum yunsaruna. Ɓe heɓoyta ndaaroyooɓe ɓe gite yurmeende. Eyi. Kala won tigi ko ɗum waɗi banu Adama on nanngoyte, ko ɗum ñande laakara si tawi woni mummunteeji ɗin ɗi nanngaama. Hewtoy yottondirgol mummunteeji ɗin ɗi fof, ɗi ɗumannike, ɗi aray ɗi yottondiri ko ɗi waɗindirnoo kon. Mummunteeji ɗin, parce que kañum kadi ɗi jurondire wona kullo e buruure koy. Ɓe na kullil koye kullum wuuri, ka na ɗum wiyeten. Ale. Jooni noon mummunteeji ɗin ko ɗi waɗindirnoo ko fof ko darngal, kun kala yotto. Si ɗi yottondiri haa ɗi gani, ɗi fof majji ɗi watte mbulmbul, ɗi watte mbulmbuldi, ɗi ruuyine yaha. Ay. Banu Adama on ɓanne fuɗɗo e ñaawde ko ɗum wayno, "Inni laysat kuntu turaba." O ina min kadi hara mi laatotono mbulmbuldi hannde. So yii lette ɗen, so yii bakkatuuji ko wanno ko, o anndi pellet o hayni kel boneeji makko ɗin. O wiya, "Hara min kadi mi wontayno leydi." Hara lewata wande, parce que banu Adama on ko ma o ñaawe. Ko ma o landite. Ayi. Ayi. Ko feddeeji ɗiɗi. Fariqun fil janna wa fariqun fin naari. Fedde goo no ka aljanna, fedde goo no ka yiite. Inna jaza'u sayya, a sayya, inna jaza'il hasana, al hasana. Joddi golle bonɗe ɗen ko yiite nge. Joddi golle moƴƴe ɗen ko alijanna o. Eyi, ɗum ɗon noon kaka laakara ɗo. Kaka laakara ɗo. O, ka aduna ɗo, astahfirullah, na laakara ɗum golloyte. Yaytaake a hewti e laakara on tigi, Allah accinomi golla ko naade lan alijanna. Par ce que laakara golle ala toon, ko joddi woni toon. Ayi. Ko ɗum ko safe, ko ɗum ko ɗaynitagol sa, no hawni sa. Ayi, no hawni sa. Ayi. Ino wawi sa joni joni a janngi ɗo ha a gayni, a hetti diplôme ma. Hendoɗa diplôme ma on, embauché ɗa ha gayna. Ƴetta diplôme ma on, wallina ka suudu ma, feƴƴa ka suudu ma, waloɗa. Ilandema ka yaɓuɗa, joni ilandema ka yaɓuɗa 30 ans a embauché ɗa, walla 20 ans, a embauchama, a hetti diplôme ma, a embauchama, a jannama diplôme ma on. Ƴetta diplôme ma on, wallina ka suudu ma, ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko kipa. A kipirali no goldira. Wona ɗon ha heɓa ɗo 70 ans, 80 ans, ƴettoya diplôme ma on, ara ka état, e lan faala on ƴettan golle mi golla. Ɓe lanotoma si a feeti, suka fo woni ɗo. Ayi, c'est comme ça. Sa wata, si a gontigi gollanali aduna ɗo, ko nafata ɗum kon hawtoy lakara, a wata gollode toon. Ko ɗum waɗi woɓɓe go ñande ɓe nangoyte ñande dango ɓe fokkitine ka yiite. Ɓe inna Allah, accu natta men ka aduna, men golla ko yamironɗa men kon e nder seconde hum men ara famodire. Ayi. Malaika ɓen jabo ɓe, ɓe na hay haata, hay haata. En mba on woɗɗodiri e ɗum. En mba onon e ɗum on woɗɗodiri. Ayi. Hay wawa wonude. Hay haata, hay haata. Onon e ɗum on woɗɗodiri. Nattede aduna, he, pari. Fi aduna on kam huuɓino o gasi. Fi aduna on gasi. Hande kadi ko fi lakara on wona e wowlede. Hay haata, hay haata. Ayi. Woni, mana, ala e reweteɗo e gonga illallah. Ayi, ko wona Allah. Wa innahu no ɗum la, wa inna Allaha no kanko Allah, la huwal azizu. Ko kanko woni tedduɗo. Ayi, al hakim. Kanko kadi woni ñaawowo. Allah subhanahu wa taala woni tedduɗo, al azizu tedduɗo. Par ce que ko, joni, exemple, wona président de la république no hinne Aziz, par ce que ko tedduɗo. Ko président tous les pays. Ayi. Bobo hun kun duuɓi 10, so innama hande kanko woni président tous les Guinéens, faami. Ɗum ko o tetti ko fof, Allah ɓurnimo ɗum, ngal ɗon teddungal makko Guinéen fof joni tawimo. Ayi. Ko obligatoire, ko Allah jonimo, ɗum ko obligatoire, ko ma o yonte. Bon, hino inne Aziz ko teddude, kono hihi. Est ce que lanɗo teddiriɗo fi yo luttu ka laamu ɗon? Ko ha ñande goo. Ayi. Ko ha ñande goo do, lanɗo ko hulɓini wo, ko hulɓini. Ko fi makko teddi wo, ko teddi, ko ha ñande goo. Ayi, ñande goo fi makko gasa e lanna feste. Ayi. Voilà. Yo. Lagine. Lamɓe goo arno ɗon. Sikkana ɓen ɓe iwata ɗon. Ayi. En non wino hande kadi ko woɓɓe goo fewnditi. Ayi. Iba. San. Ñande goo hila manditi. Ayi. Bon, si mi fayali. Bon, ella 98, 99, en tout cas, hella ton. Ayi. Papa Konte. Ñande goo manifestation ji ɗin waɗi wuli, wuli, wuli moƴƴa, o inni, o inni Guinéen, o inni waɗe doy tun. O inni ñande goo on taway ko woɓɓe goo woni ɗo, wona min. Ayi. Ça, c'est comme ça. Ko non. Lanɗo o wondiral ɗon fi o tawi. Joni noon, sa non kanko Allah subhanahu wa taala kono ɗum woni Al Aziz, Allah ko tedduɗo, par ce que fiyon nun, kanko teddungal makko ngal luttay, par ce que Allah o folloto, ala, o mara ɗimmo, o mara nandiɗɗo. Ayi. Ala wawɗo imposade yeeso Allah subhanahu wa taala. Kanko ɗum woni, kanko woni tedduɗo, Al Aziz, so a nani tedduɗo on ko Allah. Par ce que o mara opposant. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa taala ini si tawno hara ko reweteɓe ɗiɗo wooduno. Hara ko Allah ɓe ɗiɗo wooduno. O ini leydi e asama o bonayno. Si en yeddu ndaare, no ɗo pays ji ɗi an ma développe noɗi. Sabu guerre entre opposant et pouvoir? Bonna fi pays on fes, waɗa pays on an kawo. Ayi. Recherche ko wonno kon fof bonne, bombe, lance fi mum fes. Par ce que fiyo nu, fiyo waɗano no faala laamu ngun, waɗani jontata laamu ngun. Ayi, par ce que ko lamɓe ɗiɗo woni ton. Jam heɓotako. Ko ɗum si Allah subhanahu wa taala ini si ko lamɓe ɗiɗo kadi wooduno. Ayi, hara Allah himo marno opposant, o wi leydi ndin e sama o ngaray no boni, no haray fi ɗum hoɓino. Ayi, woni la, kono ala. Ayi. Kanko Allah woni arsikata, kanko saƴinta ndiyan, kanko andi sa e honde yaltinta naange. Eyi. Kanko anndi saay honde niɓɓata, kanko anndi saay honde weetata. Eyi, lanndotooɗo mo ɗum alaa. Al Aziz, kanko woni tedduɗo. Hii, ɗum ɗon fof noon Al Hakimu, kanko kadi woni ñeeñuɗo, ñaawoowo. Nde ɗo taggoore makko fof o mooɓindira e ɓe nokku gootu nge henere wootere yawmal qiyama, o ñaawa ɓe, mo kala ɓe o jonnita ɗum golle muɗum. Eyi. Fa in tawallaw, si tawni noon on hucciti, fa inna Allaha, no Allah, alimun, himo anndi, bil mufsidina, bonnooɓe. Allah ino anndi ka bomɓe ɓen woni. Eyi, Allah kañum hay e huunde suuɗanaaki mo. Qul, wi'u, ya ahlal kitaabi, kono yo yimɓe defte. En yewtino ñande, kono woni yimɓe defte ko Juif, Bani Israil, Juif, ɓen woni yimɓe defte. Wonno waɗi si Allah subhanahu wa taala wiri ɓe yimɓe defte. Annabaaɓe ɓe fof maɓɓe. Ay, ilande ma annabi Nuh, haa annabi Isa alayhi salam, ɓe fof maɓɓe koye Bani Israila woni ko ɓe yalti. Ay. Ko ɗum waɗi wiɗen alaa ɓurɗo ɓe gandal, Juif. Ay. Kaka defte Tawreta e ka Linjila ka, a faami, ko ɗum, ɗon ɓe ndaari. Zaburu Daawud. Ɗon anndi so ndaari wona njandi, wona moƴƴingol njandi. Mana moƴƴingol njandi, waylandi, waɗandi ko ndi faala ko. Jooni a hendoro ɗo huntere njandi ko wiyetee rosol kon? Waɗa ɗum wona himpaare walla waɗa, so janngo waɗa ko faadira. Ko annabi Daawuda yiira ɗum. Ay. Kala wiyeteeɗo bayloojo ko annabi ɗum, nara. Faami? Bon. Eyi. So a ndaari, wona annabi Ibrahima, masonjo. Wona annabi Nuhu, kala miniseejo kanko nandintiniya. Ay. Bon. Kaka Tawrete ka Linjila, ko ɗon ɓe kala ko ɓiɗon ɓe portoɓe ɗo golli, ko ton ɓe itti. Ko ɗon ɓe ndaari, ɓe anndi mo waawgol moƴƴingol avion. Ko ton ɓe ndaari, ɓe anndi moƴƴin. Ko ɗum waɗi kala ɓurɗo ma gandal, hara o ɓuriima, hara o hecciima. Ay. Par ce que gandal ngal ko naɓay ɗum, ittay ɗum, pottinay ɗum niwre fesi adda ndaygu. Gandal ngal ko ɗum. Naɓay niwre adda ndaygu. Ko ɗum waɗi kala ɓurɗo ma gandal, hara o ɓuriima. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala ini ɓe Bani Israil. Eyi, par ce que gande ɗe fof ko woni ko ɓe cippina. O inni, "Ta'alaw, are, ay, ila kalimatin, faade e konngol, sawa'in baynana wa baynakum, hiɗen fota e maggol ter." Eyi. Onon Bani Israila okkaaɓe ɗe gande. An jooma jawdi. E o mo, an e o pauvre jo mo mara hay fus. O yiɗi ta'alaw are. Ila kalimatin faade konngol sawa'an baynana wa baynakum, ngol fota taw hakkunde meɗen. Ayi. An o laamiɗo, e an o laamaɗo, e an e o jooma jawdi, e o miskino, an o marɗo gandal, e o mo mara gandal, hiɗen fota taw e ngol konngol. Honno woni ɗum? Alla na'buda, ɗo nde en rewata illa Allahu ko wona Allah. Goɗɗo heɓiri ɗo jawdi fii kanko yo heɓu goɗɗo goo mo o rewa. Ay, mana jooni jawdi makko ndin permetimo yo heɓu goɗɗo goo mo o rewa ko wona Allah. La. Goɗɗo heɓiri ɗo gandal. Fii gandal makko ngal permetimo kanko ara himo mari droit heɓugol goɗɗo goo mo o rewa ko wona Allah. O way. Goɗɗo laamoriɗo, a wonori président. Ɓay tun an jooni a woni président. Hannde kadi an heɗa mari droit rewgol ko faalaɗa wara ko wona Allah. La, wata wonde. Ay. Ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Konngol ngol fotata honnum. Alla na'buda. Ɗo nde en rewata illa Allahu ko wona Allah. Ay. Wala nushrik bihi shay'a, hara kadi en sirkanaali mo. Wala yattakhizu ba'duna ba'dan arbaban, hara yoga e meɗen jogita kadi yoga reweteɓe, wi'ugol kohoɓe, ƴettugol kohoɓe, joom karmakoɓe, jooma gande, waliyaɓe naɓa ɓe pilasi Allah. Kono woni waliyu, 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 waliyu ko honno woni waliyu? Waliyu ko giɗo Allah. Voilà. Waliyu ɗum na ko ɗum mannete noon, ɗum na, mana waliyu mo kala ne wawi ɗum, mo kala ne wawi ɗaɓɓande ɗum hoore mum. Ay. Kala ƴettuɗo hoore mum, kala ƴettuɗo ɓoggol waɗi ka hoore mum ɗo jonni Allah subhanahu wa taala, woni aliyu, o woni waliyu Allah. Allah wi kala jokkuɗo mon, jaɓuɗo ko wi'i kon, ɗoftimo, ko on woni giɗo makko. Ay. Voilà. Jokkuɓe ko Allah fala ko ɓe woni yiɓɓe Allah ɓen. Ay. Ko ɗum waɗi heewi, heewi, heewi ka aduna ɗo, inneteeɓe ko waliyu, tawara ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ko zéro konti ɓe. Eyi. Par ce que ko dolokkaaji njane, e jikiriije njane, e koŋooje, e ba'e njane, ko ɗum wona innireede waliyu. Wona kulol Allah. Wona kulol Allah. Jooni noon ko kulol Allah waɗata goɗɗo waliyu. Waɗugol ko Allah yamiri kon, acca ko yamiri kon. Eyi. Wala yattakhidh, hara jogitaaki ba'duna, yoga e meɗen arbaba reweteeɓe, min dunillahi, ko wona Allah. Fa in tawallaw, si tawni noon on hucciti, on salike ɗum fes. Ayi. On salike ɗum. Fa qulu, wi'e. Ayi. Fa in tawallaw, so on hucciti, fa qulu, wi'u, ishadu, seede, bi annana, no menen de muslimina, menen men jebbilike, men jaɓi ko Allah wi kon. Ayi. Menen men jaɓi, men jebbiliɓe. Ya ahlal kitab, kono yo yimɓe defte, lima tuhajjuna fi Ibrahima? Ko fi on no njeddodirton fi annabi Ibrahima? Ayi. Par ce que al yahuda en ɓe wi annabi Ibrahima koye maɓɓe jeya. An nasara wi annabi Ibrahima koye maɓɓe jeya. Ayi. Fi honno? Ɓay ko woni neɗɗo moƴƴuɗo. Oyni ko fi honno yeddodirton fi annabi Ibrahima? Ayi. Ɗum ɗo holli honno? Neɗɗo si o kelɗi, haray ko ɓiɗɗo fop. Ayi. Ɓeyni kono si o kelɗaali tun, si o hakkama tun, haray ko ɓiɗɗo nene makko tun. Hay na o ɓiɗɗo ay baaba makko, haray ko ɓiɗɗo nene makko tun. Ayi. Kono dès que o kelɗi, e ko ɓiɗɗo aduna on fop. Kala ko yare, kala ko ɗamen, on anda patti on e patti amen no, ko hunde kaari hawti. On anda mama soroji amen no hawti nokkel kaari. Hay so on hawta bihi basira. Ayi. Neɗɗo on, mi tawi woni o barki tun, oɗo noddire lan e plein émission. Ayi, si tawi woni neɗɗo on ko barki tun, o wonay, haray fop hino ɗumanni, haray fop hino, mana hino ɗumannimo. O wonay giɗo fof. Ayi. O wonay giɗo fof. Ifa. Ko ɗum waɗi, ɓeɗo ɓe inni annabi Ibrahima ko giɗo maɓɓe, mana ko e maɓɓe jeya. Allah subhanahu wa ta'ala ko fi on yeddodirten fi annabi Ibrahima, wa ma unzilati tawreta. Tawreta on cippinaka. Wal inzila, e linzila on, illa min ba'dihi, sina ɓawo annabi Ibrahima. Here annabi Ibrahima feƴƴi fes, si Qur'ana on cippi. Ayi. Tawreta, mana, Tawreta wo inzila wo annabi, hari annabi Ibrahima feƴƴi si Tawreta e inzila fof ceppi. Par ce que Tawreta ko jamanu annabi Musa. Inzila ko jamanu annabi Isa. Ayi. Hari jamanu annabi Ibrahima feƴƴi, ko heewi si Tawreta e linzila ceppi. Kono innirton onon ko onon e annabi Ibrahima bokki. Ayi. Ayi. Wa ma unzilati tawrata wal inzila. Tawreta e linzila cippinaka sina hari jamanu annabi Ibrahima feƴƴi ko ɓooyi. Ayi. Afala taqiluna, e on haqqilta. Ha antum onon. Ha ulay ɓeɗo. Ha zaztum. Hiɗon yeddondira. Fi ma lakum bihi ilmun, kon ko on marana gandal. Ɗum ɗon noon ko musiba ka diina. Ko ɗum hannde no hulɓini ha, no hulɓini ha, ayay, andi, sariya l'islam anda fof hino yolli e diina kan hino howla. Ayi, no hulɓini ha. Diina kan neɗɗo on wota wowlu ko anda fes. Hay ko aduna ɗo sa. Hay ko aduna ɗo ɗum ko interdit non. Wowlu ko annduɗa kon. Hara si a landama, aɗa mari dalili muɗum. Hay so ko affaire pijji aduna yankoji ɗi. Par ce que sina ɗum haray ɗum ko fenugol non. Par ce que fenande non hino harmi. Ayi. Ko ɗum waɗi si nelaɗo maki kala fenuɗo e hoore an haray fata babaw maɓɓe adaw ho finnar. Nelaɗo maki kala fenuɗo e hoore an haray yo eɓɓindo, haray joɗorde makko ko yiite jahannama. Ayi. Hay fenande aduna, ha piiji aduna yanko yino, na noon fi fenugol kadi baka e diina kam. Ayi. Ayi ɗo yoga hoyno jooɗi ɗo e ɓaawe caméra hoye mun wala. Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, har, hay tattali hara anda. Ayi. Ko ɓay tun ɓe nani fi Muhammadu no wole nokku, kamɓe kadi ɓe coppiyade ɗon wowla. Ayi. Si ɓe nani diina kan no wole nokku go, kamɓe kadi ɓe coppiyade ɗon wowla baka e diina kan. Musiba molanaɗo. Par ce que neɗɗon si o wowli ka diina ka anda, hara ko musiba. Ayi. Goɗɗo kadi janngiral fi yo andu fof. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Ayi. Bon. Goɗɗo janngiraali fii, kadi fii yo anndu faw dey. Voilà. No woodi ɗo kadi e jooma ganndi en ɗo, kala ko ɓe lannda hiɓe anndi ñaawoore muɗum, kala ko ɓe lannda hiɓe anndi ñaawoore muɗum. E Ceerno en, onon hiɗon anndi fow. Kala dow ko on tigi lannda e ñaawoore diina kan, si ɗa anndi, wowlu yeru ko annduɗa kon. Si a annda, ta hersi wi'ugol a annda, hersinanaaki ma, ɗum hersinanaaki ganndo. Parce que a janngata nda fof. Allah subhanahu wa taala inni, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." On yi'i ganndal o, on hokkaaka e ɗum sina seeɗa ni. Ay. Hazajtum, onon haula'i ɓee ɗo. Ay. Fama, hiɗon yeddondira fi ma lakum bihi, kon alana e muɗum ilmun ganndal. Ay. Falima tuhajuna, ko fii hono yeddondirton fi ma laysa lakum bihi ilmun, kon ko mara ganndal e muɗum. Ay. Kon yeddondirton kon mara ganndal e muɗum. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo anndi, wa antum, onon, la ta'lamuna, on annda woni. Sa e goɗɗo no naata e diina kan wowla. Ɗumanno, parce que o annda. Si mo annduno bone wowlugol e diina kan ko annda, wallahi o wowlataano. No wayno kanko Allah subhanahu wa taala o wiiri non, "I'rifuni qabla an ta'buduni." Annde lan taw ko addi on rewde lan. Ay. Al ilmu qabla al qawli wal amali. Ko janngugol adii gollugol, ko adii wowlugol. Si a jannga e diina kan, ko honno gollata ton, ko honno marɗa ton place? Ay. Anndi ko ɗum ceerno men gooto maaki o inni wo, no woodi woɓɓe goo ko aduna ɗo, ɓe ari ka aduna ɗo, ko Allah subhanahu wa taala rekoni zaaɓe. Ay. Ka laakara to, wo laakara to, ɓe mara ton titre, manna ko titre foncier, ɓe mara ɗum laakara. Ay, ɓe arrestiraaka, inde arrestiraaka, ɓe arrestiraaka ka lawhin mahfuuzi. Yo. No wiirɗen naane non, ay, jokkuɓe ko Allah faalaaka ɓen, ko ɓen woni yiɓɓe makko ɓen. Ɓen non himo arrestiri ɓe. Ɓen dossier ji maɓɓe ñande be ñande hino ƴawdita mo, hiɓe arrestira. Ay. Hiɗen anndi ɓe inni wo, si Allah subhanahu wa taala yiɗi goɗɗo ka hor leydi ɗo. Ay. O noddita e malaykaaɓe ɓen fof assemblée générale. Ay. O noddita e malaykaaɓe ɓen fof, o wiya, "Are." O wiya, "Miɗo yiɗi kaari, onon kadi yiɗee mo." Ay, haray ma ɗum ɗon, on ɗon non, haray malaykaaɓe ɓen fof no anndi fii makko. Ay. Si Allah yiɗi goɗɗo ka hor leydi ɗo, o woni giɗo Allah. Allah subhanahu wa taala noddita e malaykaaɓe ɓen fof, asamawji ɗin jeɗɗi non, o noddita e fof, o ina he, o ina yiɗane lan kaari. Haray malaykaaɓe ɓen anndi fii makko, on say innde makko nden arrestire. Allah subhanahu wa taala no anndi fii makko, malaykaaɓe ɓen fof no anndi fii makko. Ko ɓen ɗon Allah subhanahu wa taala, ɓen ɗon malaykaaɓe wiyata ñande janngo, ko ɓen ɗon si mayde nden aranii ɓe, malaykaaɓe wiyata, "Wala takhafu, wala tahzanu, hey, wota hulu, wota suno." Ay. Fewndo dambuɗe aljana ɗen fof no uddita habbi ma. Malaykaaji jooma yurmande ɗen fof no saffini habbi wonki maaki. Ay. Kiiɗo wonki, kiiɗo seedi e wonki ki malayka aroyta luubo inna ukhriju anfusakum. Ay, yaltine wonkiji mon ɗin, ko on bandiji luube. Ay. Tu vois? Ukhriju anfusakum, yaltine wonkiji moɗon. Ay. Sabuna mayde geddo no metti heɓude, no satti. Ay. Ɗum woni, ay. O inni, "Afala taqiluna?" On haqqilta. O inni, "Wa ma kana Ibrahima," annabi Ibrahima walaataaki yahudan, alyahudajo, wala nasraniyan, annabi Isa wona annasara. Ay. Walakin, annabi Ibrahima kana o laatike hanifan, ko neɗɗo newiiɗo, ko julɗo. Ay. Musliman, ko jebbiliiɗo. Wa ma kana, o laataaki minal musrikina, sirkanoowo Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ay. Anndi ɗum ɗo holli diina kan, kanka ko julɓe ɓen intéresse ka. Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, hakkunde julɗo e julɗo, no harmi tooñugol mo, no harma tooñugol mo, no harmi jawdi makko ndin e hoore ma, no harmi ƴiiƴam makko, no harmi ndimu makko ngun. Maanaa ko ɗum Allah subhanahu wa taala faalaa yewtude. An a julɗo, no harman ma ko lorra julɗo ɗimmo ma. Parce que on fof ko on huunde wootere. Innamal mu'minuna ikhwa. Ay. A julɗo no harman ma lorrugol julɗo ɗimmo ma. Lorrugol mo ka jawdi makko, lorrugol mo, aybingol mo. e goɗɗi go, e goɗɗi go ɗi wata kontaade. Ay. Wa yahrimu alayhi al-kazabu. Ay. Wa takhwifu fi kaydi haqqin shar'iyyin. Ay. Kala ko tawata hara ko lorrata mo kala julɗo ɗimmo ma no harmi, no harmani mo. Ay. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ko ɗum so inni kanko, enen laakara. Wona idduɓe reedu woturu ɓen dey, Allah subhanahu wa ta'ala kanko na ɗum o konti dey nene gooto. Innal, ndaare tun Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Nde o feruno Makka o yahi Madina. Al muhajirina wal ansariyu. Ɓe fof maɓɓe Nelaaɗo ƴetti ɓe waɗi ɓe nene gooto, baaba gooto. Haa hewti. Ye, Allahu akbar. Ɓe. Allahu akbar. E mba julɓe hanki e julɓe hannde seedi. No yaha ko ente kon yalla e yaali. Enen Pullo Fuuta wiɗen wawi wa Allah e halaadu. Ko noon wayi hannde. Julɓe hanki ɓen e julɓe hannde ɓen. No wiyeten noon, no wawi wa Allah e halaadu. Sa heɓɓindiri ɗum ɗon ɗiɗi. Wallahi. Wa qulil haqqa walaw kana ala nafsika. Wowlu gonga, hay tawni koye hoore ma ka woni. Julɓe hanki ɓen e julɓe hannde ɓen seedi. Hay mawɓe men ɓaawɗo seeɗa, duuɓi seeɗa feƴƴi ɓaawɗo, mawɓe men Fuuta Jalo, anndunoɓe diina. Ay, no ɓe wonirno ɓaawɗo seeɗa, duuɓi feƴƴiɗi e jamaanu men hannde, ɗum serti. Jokkugol enɗam. Ay, teddingol koɗo. Reenugol ndimo muɗum. Ndaare hannde rewɓe fulɓe Fuuta. Ndaare hannde banndiraaɓe men. E o aduna moɗen, ndaare hannde. Hewtani en ko Nelaaɗo maako no ko ɓe maaki huunde no aroya. Si tawi fewndi ɗon, wo si tawi fewndi ɗon. Hara eɓɓi nde, annde darngal hewti. Eyi. Tawi yimɓe ɓen ɓe hulay tun kono ɓe hersata. Hannde hay sonnaajo hino acciti ɓanndu mum fila grand. Holli aduna on public e hino lam. Ay, mi ala frontière. Ay. E kanko Allah subhanahu wa ta'ala no, "Al mar'atu kulluha awratun illa wajhaha wa kaffayha." Sonnaajo fof makko ko awra. Nelaaɗo maaki, sonnaajo si cukkulol makko gootol yalti, cukkulol ngu makko gootol yalti, malayka huɗay mo, yimɓe moƴƴe ɓen fof huɗay mo, haa ñande o suumo e sukundu ndun. Eyi. Nelaaɗo maaki, rewɓe ɓe anndanɗaa hoore maaɗa, ɓe ƴetti ɓe ko'e mum wa ƴuugeeje gelooɗi, honno rondagol meesi e gerefaas. Ay. Nelaaɗo maaki on, "La yadkhuluna jannata hatta yalijal jamala fi sammil khiyat." Ɓe sonnaaɓe rondotooɓe meesi, cheveux naturel. Nelaaɗo maaki ɓe naatata aljanna en tant que ngelooba naatiraali e wuddere meselal. Ay. "La yadkhuluna al-jannata hatta yalijal jamala fi sammil khiyat." Ndaare hannde. Men mba jamaanu, mawɓe men ɓaawo seeɗa e jamaanu men hannde serti, akhiru zaman, Nelaaɗo ma, ɓe maako toon yala ɗon ɓe akhiru zaman. Huunde nde yawtiɗen hannde. Hannde ndaarɗo, a yiyata hannde ɗo pullo, waɗoowo ɗo haaju mo ɓeyngu mum yahata, mo waɗoowo ɗo peera, waɗoowo ɗo dennabo, Mo addata seeni musical tega, 24 heures sur 24, 2 jours no unude Iblis. Hombo wiyatma Allah waɗa e barke e ɗen dewle ɗon? Ɓiɓɓe hino heɓeede. Ɓiɗɗo ma heɓa Allah subhanahu wa ta'ala, ɓiɗɗo ko geɗal Allah, ko yettira Allah subhanahu wa ta'ala. Jibinanɗa ɓiɗɗo, tawa ala ko waɗa ñande fembata on ɗon sina ƴettugol musique, luubo musique 24 heures sur 24. Tara ko ɗum ɗon wonɗa wertinirde Allah okkuɗo ma ɓiɗɗo. Piiji ɗiɗi pet waɗata ka aduna ɗo. Si ɗin ɗon hino waɗude malayka ɓe cippoto ɓe seedo. Dewgal sino humeede. Dewgal sino humeede malayka ɓe cippoto. Ay. Ndaare ko ɗum mawɓe men Fuuta. Bon, hiɓe jogi e hino ko aada moƴƴo yo. Sariya on hino newni kono ella no haɗi mo. Parce que fii honɗum? Ƴettere ko farilla ɓeyni seedigal ko sunna. Mawɓe men ɓen, hiɓe wakkili humugol dewgal, kono si hewti ka seedugol ɓe darotaako ɓeyna kamɓe ɓe wonta haa ka dewgal lancoto. Mais et pourtant, si tawi woni fii dewgal si ngal haɓɓaama, si ngal wonata ko e ngal lance. Ko ɗum woni goonga kan. Si tawi woni sari condition ji ɗin fof timmi, ko heli dewgal ngal, hara yo ngal hele. Ko ɗum ɗon ɓuri. Wala darara wala dirara. Wota a lorru an kadi, wota a lorre. Gorko ko jonnira sonnaajo ko ya danko mo, dépensa mo, ñammina mo, holtina mo, honna mo. Gorko on wawana mo ka, ko addirɗa mo kon. Ayi. Ka danki. Voilà. Gorko, si tawi woni a hunnana ɓeyngu ma ka danki, a hunnana mo dépense, a feera, a mara feere honnugol mo, si o ñawndi a mara feere ñammingol mo, si o hooli a mara feere holtingol mo, hummunooɓe dewgal ngal ko yo ɓe ar ɓe hela ngal hakkundeji moɗon, haray ngal heli. Ah, yurmi ha, hannde yaay ɗo rewɓe anndanɗa hoore ma, a yaay ɗo wona no, hino weela ha angal danke. Angal danke. Modi o men yurmina ɗum. Ella molanaɗo. Sonjo ha, si ɓeyni ɓe fertike hoore maɓɓe angal sonja maɓɓe ɓe, astafurlah, kamɓe tata ɗum ko ella molanaɗo. Ay, ko ella molanaɗo. Si tawi woni ngal wonata haray ko ma ngal hele. Ay. Si tawi woni condition yene fof timmi. Ay. Ko ɗum waɗi si mawɓe meɗen hino rento ɗum. Par ce que si dewgal hino humede, Allah subhanahu wa taala cippinay malayka ɓe. Malayka aray seedo. Si bobo no innede, malayka cippoto, ɓe seedo inde bobo nde. Jon non an ñande mariage ma, ñande humanteɗa dewgal, tawa hara nde ñande ko Iblisa invitata ɗon. Si Allah ngal dewgal ɗo, si ngal barkali, wota felu goɗɗo goo dey, wota ayno ɗon ko a geraɗo dey ma ko a loraɗo, ko an geri hoore ma. Ino hanuno ñande humanteɗa dewgal ngal. No hanuno ma nde ñande hara déjà ko ya hooru. Ayi. Mi wali on non horugol nde ñande ko farilla makko sunna de, tellement que hara non, tellement que hara nde ñande ko yiɗuɗa ɓattagol Allah subhanahu wa ta'ala. Hara on nde ñande no jara wara ko ya horu nun sa, toro, hara ɗa toro Allah, Allah waɗanam barki o. Hiɗa yaa ɗo joni, hiɗa, ɗa immo ɗo joni, hara sembo hara gorko on ko a neɗɗo moƴƴuɗo. Okkeɗa ɗo hiya ɗo sonnajo, hara ko sonnajo mo anndanɗa hoore makko, ko ƴettuɗo hoore mum, wi mum on fof waɗi fi aduna. Fami? Ɓerande ma ñande o hewti ka ma. Allah subhanahu wa ta'ala sanza mo honnu, sabu yurmede ko rewa ko, sabu barke ko woni e makko. Allah lan ɗon sanza mo, yiila ɓernde makko nden fof. Itta ɓernde makko nden e aduna. Duwoɗa e Allah, o sonnajo mo mine jombude, Allah waɗu barki ngal dewgal hakkundeji amen. Waɗa toroɗa Allah, no waɗi duwaji to reteɗi. Ɓeyngu ma si a jombimo premier jour mo adata ɗon yiidude nde, no waɗi duwa janngeteɗo ɗon. Ayi. Si a janngi on duwa avant a fotta, ado memondirde, premier memondirgol moɗon. Si a janngi on duwa. Ayi, so o naati ka suudu ma, nelaɗo e maaki jogoɗa hoore tende makko nden, no waɗi duwa janngeteɗo ɗon. Ayi. Si a janngi on duwa ɗon, Ayi. Kanko e kala seytaane ɓadota ko mo aduna. Seytaane yalta e ɓernde makko fes, bihi bas, yalta e fi makko on fes. Ayi. Mais, joni noon dewgal. Tellement que ko Allah teddini fi muɗum kon, hay malayka cippoto seeno dewgal ngal. Ay, en ɓiɓɓe julɓe, tawa ala enen ko waɗen, sina déjà, a yaɗo woɓɓe déjà, balɗe tati jokkondirɗe hara ɓe waɗude Iblisa e humgo dewgal. Denna bo ko fanɗi fanɗi o balɗe ɗiɗi tawa hara ɓe wadde Iblisa e inde bobo. He, ɓeɗo ɓiɓɓe si tawi woni ɓeɗo Allah waɗali barke, ɓeɗo ɓe woni sonja nene baba, ko hombo kerey ɗum? Ko anne ko ɗum waɗi, ko ɗum nelaɗo maki. Ɓiɗɗo fof heɓete hoore diina l'islam. Ko nene makko walla bam makko watta mo al-yahudaru, wana an-nasararu. Ah. Ko ceernojo on, minanno ceerno gono maka. Wo si tawi woni ɗa faala, wo balande ɗa ina amo woni, wo accu amugol. Haɗu wonɗo e tappude jimberu ndun, interdit jimberu ndun. Si jimberu ndun honki tun, amoɓe ngamay. Mais amo won ko faala amude o, si jimbe honkali o amata. Ka, pullo fof tawni boba ngon no ñaama, o rottana. Ah, ɓiɗɗo ma on o fini o tawi am babajo on haaji ma o unugol Iblisa ukka condi. Ɗawa e ndiyam ɓiɗɗo ma on taw waɗu ɗum. Ko ɗum jaɓɓorɗamo, ko ɗum holluɗamo ko galle ma, ko ɗum o fini o mandi. Jon noon, Allah subhanahu wa taala wi, "Ne'ire ɓiɓɓe mon ɓen andingol ɓe, Allah andingol ɓe nelaɗo Allah." Ba. Ba. Ndaren, ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo, ko tellement que ko Allah subhanahu wa taala wanno ɓe musiɓɓe, ko jogindirno ɓe entre julɗo e julɗo, ko ɓe woni yurmodirɓe nene goto ɓe no harmi lorrugol mo. Ɗi jeenayi e sappo. Ndaare nelaɗo nde o ferno Makka, o yahi Madina, o ƴetti ɓeɗo ta kamɓe hoɓɓe, ɓeɗo ta kamɓe Madina, o waɗi e fof nene goto baba goto ɓe yurmodiri ha Haa hewti honto ɓe yiɗindirani. Jooni ndaare ɗo. Si tawi woni enen julɓe hannde ɓen ko ɗon fewndide. No Nelaaɗo maakiri noon, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Jooni nden, jooni en ndaaren ɗo. Si tawi min ko mi yiɗani hoore an kon, ko ɗum mi yiɗani ɗimmo an. Ay. Ɓay min e hoore am, miɗo anndi mi waɗata ɗum. Ay. Mi annda noon, onon kadi si tawi woni haray ɗon waawi. Ay. Jooni mo kala e men juge ɗo e hoore muɗum. Faami? Parce que innahu ala nafsihi basira. Min ko fii hoore am, min mi anndi. Miɗo anndi noon, ko Nelaaɗo e sahaaba e mum waɗno ɗo, miɗo anndi min on mi waawaa ɗum. Imaanu an hewtaali ɗon taw. Ay, mi tori noon Allah, yo Allah hewtinoɓe ɗon imaanu, kono miɗo anndi mi waawataa ɗum. Ayi. Taakanjo Madina. O ndaarayno jawdi makko ndin. Jooni si mo mari exemple wona 4 millions. O ara o senda ɗi e hakkunde. O ina bon. Wona no anndirɗo noon, o anndi wona almuhajirina, ferunooɓe ɓen i Makka e Madina, no woodi no alarma accunooɓe bitikaaji kaŋŋe, acci bitikaaji jaaman. No woodi accunooɓe galleeji mum. Ay. Acci jawle mum. Parce que ɓe waɗano embargo total. Kala jokkuno, kala fokkutunoɗo jokkugol Nelaaɗo, a faami, si ɗo hara ɗa mari Makka honɗunde hay ittir kumpeɗa naɓorta. Ay. Foppo heeferaaɓe ɓen bulooki. Ay, junngo mehe ɓe hewtiri Madina. Ay. Jooni noon ɓeeɗa, tellement que ko ɓe yiɗindirno kon, kala so tawi woni exemple on tigi no mari ɗo 4 millions, o ƴetta 2 millions, o jonna almuhajirina ɗen fere ɓe ngon, hey, ko o 4 millions ɗo tawɗa ɗan jooni, mi ƴetti 2 millions, an kadi ƴettu 2 millions, débrouilleɗa ɗo. Ay. Si mo mari galleeji ɗiɗi, o ƴetta galle goo, o jonna oɗa. O ƴetta, parce que fii on anndi ɓay ɓe ari. Ko noon Nelaaɗo suɓi ɓe, o ina bon, kaari e kaari, onon ɗo on ngoni neene gooto, on hawti. Ay, o ƴetta koɗo iwɗo Makka, o ƴetta taakanjo iwɗo Madina, o ina onon ɗo on ngoni neene gooto, baaba gooto. Ay, ko noon o waɗiri ɓe haa o hewti. Jooni noon ɓe Nelaaɗo woni ɗon waɗi neene gooto, baaba gooto. Kala mo Nelaaɗo e muɗum hawtindiri, tawa ɗo on, si mo mari 4 millions, o ƴetta 2 millions, o jonna mo Nelaaɗo hawtindiri mo e muɗum, o ina ƴettu ɗiɗo en sendi. Yehi haa ɓe hewtoy hay ka rewɓe maɓɓe. Te woni hara mo mari rewɓe ɗiɗo, o wiya ƴettu goɗɗo. Ay, min kadi mi heddora gooto. Ay. O ina yo kadi suɓo. Na ɓay hara, ɓay rewɓe ɓe ngaray no ɓurdi labeede, o inata kadi de jooni mi ƴetti o ɗo, o innata kan, o ina koɗo on, o ina ino ɗo jooni ndar rewɓe am ɓen ɗo ɗiɗo. Ƴettu ɓuranɗo ma, mi hetta oya. Allahu akbar. Eɗen e ɓeeɗo en seedi dey. Eyo. Ɓeeɗo le ko Nelaaɗo do, kamɓe do e Nelaaɗo wonduno. Eyi. Ko ɓe faalano kon, ko ɓe faalano kon, enen kadi ko ɗum faalaɗen. Ko aljanna do ɓe wonno e ɗaɓɓude. Eyi. Ko aljanna ɓe wonno e ɗaɓɓude. Eɗen kadi, ko ɓe wino ɗo ɓe faala kon, ko enen kadi ko ɗum woni inuɗen hiɗen faala. Eyi. Atwa, no hawni. Eyi. No hawni. Ko ɗum waɗi julɗo ɗimmo ma no harmi lorrugol mo few, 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 few. Kono hannde, wallahi, jamaanu mi fewnduɗen ngon woni jamaanu hulɓineengu. Hannde ko ɓurɗo wawde aybinde goɗɗo wo ko on ɗon kellante. Eyi, ko on ɗon kellante, ko on ɗon fii muɗum ɓantete. Et pourtant le Nelaaɗo maaki, alaa wo e konngol yaltayngol sina min winnday ngol. Eyi. Qawlul ma'rufun sadaka, konngol moƴƴol ko sadaka. Annde noon kadi konngol bonngol ko musiiba de. Nelaaɗo maaki ɗenngal ma ngal hasaduka. Eyi. Ɗenngal ma ngal ko piyoori ma. Eyi, ko ngayuuri wonande ma. Si a reennaaki tun, ngal ñaamete, ngal luttinte fes. Eɗen anndi Pullo Fuuta wara ɗum inni wo junngo goɗɗo, junngo ma ngon hino naata, kono mais si hunnduko ma kon naatiima, ko hunnduko goɗɗo goo yaltiroyte. Ayi. Ko ɗum o lanndinoo sahaabaajo ko inni, "E Muhammadu, ene neɗɗo on o lannditiroyte kadi hay konngol ngol o wowli?" Nelaaɗo maaki, ene yimɓe ɓen nanngoyte ñannde janngo, maleyka ɓe nanngoya ɓe soƴƴitira ɓe geece maɓɓe ɗen ka yiite, sinaa sabu konnguɗi ɗi ɓe wowli ɗin. Ay. Hulɓinii haa. Jooni noon, ndaare enen hannde ko fewndi ɗen. Jamaanu réseaux sociaux, mo kala no yaltide aybinira goɗɗo no faalira. La, si a yi'ii musiɗɗo ma e huunde bonde. Addiinu an nasiha. Diinal ko diina laaɓondira reedu, noddu on tigi an tun, kanko tun. Ma si tawa feere, ma si tawi woni kadi on ɓattondira, on wona e nokku gootu, on wona pays gooto, noddu mo téléphone, hannde ko yaasi téléphone. Ay, noddu mo téléphone, "A, akhi, musiɗɗo na, Jaaraama, nalaata ko an tun woni ɗon, na min ɗum wonta, puusi sengo lan faala en yewtu ɗon. A, ko huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare, anndi Allah yamira ɗum ɗo, anndi Nelaaɗo faalaaka ɗum ɗo, anndi julɗo ko ni haani wonirde, anndi Islaamu yamira ɗum ɗo, ɓay noon ko a tan ini ko a julɗo, mi laaɓantirde tare ko ni e ni e ɗin e ɗin ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Si o jaɓi, alhamdulillahi rabbil alamin. Si o jaɓaali, a laaɓanii mo reedu. Wa ma ala rasuli illa al balagh. A mara bakkaatu. Kono daragol devant public, aybina innde on tigi, wowla on tigi, ko musiba. Eyi. Ko ella moolanaaɗo. Daganta ko julɗo ka o lorra julɗo ɗimo makko hay huunde. Eyi. O inni, wa ma kana Ibrahima, annabi Ibrahima laataaki yahudan alyahudaajo, wala nasraniyan, annabi Ibrahima wona annasaraajo, walakin ko woni, kana, o laatike, hanifan, ay, ko jebbiliiɗo, ko newiiɗo, musliman, julɗo, wa ma kana, laataaki, minal mushrikina, jiyaaɓe sirkanooɓe Allah. Inna awwalan nas, annde ko ɓuri hanndude e ɓen fof, bi Ibrahima, e annabi Ibrahima, lallazina ittaba'uhu, ko ɓen jokkuɓe mo. Voilà. Anndi tun ɓay annabi Ibrahima, alyahuda en e annasara en, ɓe anndi o kelɗi, Ɓe anndi pellet ko o neɗɗo Allah. Ko sabu noon ɓe gerdu e makko goy. Ɓe gerdu e makko haa ɓe tawi, oɗo, mo wonde e Allah. Jooni noon ɓe inni ko e maɓɓe o jeyaa. Allah so ni o wayi, Allah inni o wayi. Kala jokkuɗo ko annabi Ibrahima jokki kon, haray ko kanko yon ɗon woni ko hawti. Ndaare wona annabi Nuhu e ɓiɗɗo makko on Kan'aan. Annabi Nuhu, annabaajo adaaɗo nde, nodduɗo duuɓi 1000. Bon, manku ɗum seeɗa. Ɓe inni ko fanɗi fanɗi o heɓaali 500 personnes nooti e mo ka diina. Eyi. Duuɓi 1000 goɗɗo noddude diina o heɓaali 500 personnes nooti e mo. Ɓiɗɗo makko on ino tawa e salino ɓen Kan'aana. Nde lette ɗen fokkutuno argol, o noddi mo, inni ɓiɗɗo makko on, o inni, "Ar, ar jokka lan." Ko ɗum waɗi, "Man yahdillahu fahuwal muhtadi, wa man yudlil fala hadiya lah." Mo Allah fewni o, haray on ɗon feewi. Mo Allah fewnaali o, heɓata fewnoowo mo. Ayi. Annabaajo on o noddi ɓiɗɗo makko on, o inni, "Ar jokka lan." O inni, "Ayi ɗe, o inni, ayi ɗan ndiyam wonɗan e arde ɗo. Si ɗan ari hannde, saare nden ɗo fof ɗan halkay, ɗan accata e fusi ka leydi ɗo, ɗan fittay haa laaɓa, fusi ɗan accata." Ɓiɗɗo makko on inni, "Ah," o inni, "Baaba, si ɗan ndiyam ari, mi ƴaway ka hoore pelle, ɗan hewtata ton." Jooni noon ndiyam ɗan ko dow e ley fof woni e iwrude. Allah subhanahu wa taala, ndiyam ɗan wonɗan ka asama o ɗan e wonɗan ley ɗan, yo ɗan ar, yo ɗan fottu. O inni asama o saaƴu hattinirde e saaƴugol. Leydi. Ah. Ko ɗum waɗi fii banu Adama, ko ɓeyata kon banu Adama hino majja, hino hulɓini ha. Ay. Ay, lette ɗen ari, o jeyaa e halkiiɓe, kanko ɓiɗɗo annabaajo on, annabi Nuhu, Kan'aana. Ay. Nde yurmeende ɓiɗɗo on nanngunoo mo, o wi, ah, o wi, "Rabbi, innahu min ahali." On ɗon ko e ɓeynguure am ɗan jeyaa. Allah subhanahu wa taala, "Laysa min ahlika." Oɗo o jeyaaka e ɓeynguure ma. E pourtant ko ɓiɗɗo makko kanko jibini mo, kono Allah subhanahu wa taala inni o jeyaaka e ɓeynguure ma. Ay. Ko on non sikkuɗen. Hakkunde neene e baaba, ɓiɗɗo e baaba, Si neene jokki ko feewi, ɓiɗɗo on jokkaali ko feewi, ɗum nafoyta ɓiɗɗo on fuu si ñande janngo. Si baaba no feewi, ɓiɗɗo feewa, ɗum peewal baabaajo nafoyta ɓiɗɗo fuu si ñande janngo. Si baaba ma ko woni waliyaajo, an kadi kato wona waliju dey. Ah, si baaba ma woni karamokoojo, ustaasiijo, hunjiiɗo Qur'aan, an kadi wakkilo hunjoɗaa dey. Ay, sina ɗum fus nafoytama ñande janngo. No hasisa, no hasisa, ɓiɗɗo on ka heɓa ganndal ngal nafa baabaajo on. Si tawi woni ko baabaajo on woni sabu. Ay. No wona jooni an baabaajo on ɗo, jooni Allah okkaali ma capacité janngol, mais ko an janngani ɓiɗɗo on haa o waanani hoore makko, ɓiɗɗo on mara ko yoɓe. Ay. So a calcule baabaajo, ila ndema taw fuɗɗiɗa dépense ude neene makko. Ay, fuɗɗiɗama dépense ude ka reedu neene makko, kanko e neene makko fof haa o yalta yaasi. Dépense ma kan kadi o gaynana hoore makko. He, akhi. O golle fof no. Ko ɗum si Allah subhanahu wa taala inni, "I'budullaha wa bil walidayni ihsana." Rewe Allah, kono he, moƴƴe neene baaba nani. Moƴƴe neene baaba de. Sabbuna, akhi, neene baaba ka rewduɗa ɗon, ka annda ka on to ɓe rewi haa an kadi ɓantuɗa hoore. Ay. Tu vois? Wala tanharhuma, o wi, wala taqul lahuma uffin. Wa qul rabbi irhuma kama rabbayani saghira. Wota wikko ɓe. Wota wi ɓe wusi. A, modi, a, modi, a, ɓe, modi, a. Nene ɓe no feddi. A, modi baba ɓe kañum no feddi. Ye, subhanallah, ara woli konngol jan, ara tikkini Allah. A, nene ɓe kañum no fiddi modi. A, baba ɓe kañum no fiddi. Ko ɓowrike kundule men ɗon hannde, enen ɗe payle. Ɗum ɓowrike kundule men hannde. A, pa bi, a, pa o, a, maire on ni, a. Ay, hannde ko ɗum woni e kundule men. Hay gooto suuɗo wolande ɓiɗɗo mum ala. Ay. Allah subhanahu wa taala wi noon, si tawi woni tun nene ma wolande ma wi, "Ah, nene ɓe no fiddi ma, ah, baba ɓe no fiddi," ni, ara tikkini Allah. Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma, wota wikko ɓe. Wa qul lahuma qawlan karima. Si nene ma wi, "Kaari, waɗu hunde kaari." Hay si a andi hara on laaɓa maɗa décidé a waɗata ko ya wi, "Awa, mi nani, mi jaɓi." Hara noon ɗa andi non ko ya waɗata. Kono ko ya wi, "Mi nani, mi jaɓi." Ayi. En tant que ko ɓe yamiri ma kon ko na hawrale yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Ko Allah woni yamira, ya ɗofto nene ma e baba ma ko si tawni ɓe yamirima yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗon tun. Illa so wona ɗum, haray ko ya ɗofta kala ko marɗa feere kon. Hay si tawni noon a mara feere waɗugo ko ya wi ɓe hiñi mi waɗay. E nene an, lan fala ya waɗu hunde kaari. Haray la andi le pellet no laaɓan ma kon ko nene mani ya waɗu, nde andi pellet a mara feere waɗugol ɗum. Ay. No laaɓa ma a mara feere. Kono ɓay ɓe anda ittirma on, ɓe sikka ɗa mari feere. E nene ko hunde kaari mi fala, baba ko hunde kaari mi fala. E awa gasi nene mi ndaray. E baba gasi joni mi ndaray. Ay, kono, a, hey, mi mara feere ɗum nani, mi watta ɗum nani, a, tigi tigi mi gaynata nani. E haray a tikkiniɓe. Ay. Si nene ma e baba ma tikki noon, Allah subhanahu wa taala ene no woni tikkere makko. Ay, siɗa faala Allah subhanahu wa taala, siɗa faala rewata rewan. Ah. Siɗa faala yo Allah tikku tun, kato ha nene baba tikka. Ay, fijirtake. Wa qul lahuma, wowlan ɓe qawlan kariman, konngol teddungol. Ay. Wa qul, wiya, "Rabbi, joomi an, irhamhuma, yurmaniran nenan e baban, kama rabbayani saghira," wona ɓe yurmirinola noon ko mi woni boobo. Andi ti fende ko wonɗa boobo, ko nene, no nene ba, no yurmiraynoɗa nene ma e baba ma noon. Ay. Wota wikko ɓe, "Wa qul lahuma qawlan kariman." O inni, ay. Ay, wa haza annabiyu, e oɗo annabajo. Ay. E oɗo annabajo, ko ɗum woni Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallazina, e ɓen amanu, jokkuɓe mo. Ay. Muhammadu kadi sallallahu alaihi wa sallama, kanko kadi siɓɓe makko ɓen, yiɓɓe makko ɓen, ko jokkuɓe mo ɓen. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala inni, "Wa in tuhibbuna Allah fattabi'uni," si ɗon yiɗi Allah, haray jokke nelaɗo. Ay. Yo Allah waɗen e mofte nelaɗo. Ay. Waɗugol ma, waɗede ma e mofte nelaɗo, ko jokkugol ko jokki kon. Ay. Ko jokkugol ko jokki kon. Ande nelaɗo maaki, "Kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba." Mofte an ɗen fof naata e aljanna sina on saliɗo. Sahaba ɓe ngini Muhammadu, ko mbo saloto natugol aljanna. Nelaɗo maaki ko kala mo saliɗo jokkude ko min Muhammadu mi addi kon. Ko ɗum waɗi diina ala cakani, diina ana sama kala. Ko kun fanɗi wo, ko kun fanɗi. Kato anda ko nelaɗo waɗi kun si waɗa. Kato anda no nelaɗo rewiri Allah noon, kato ɗa rewira noon. Ay. Wota ƴetti exemple e waliyajo, wota ƴetti exemple, ndaari ko nelaɗo waɗi kon waɗa ɗum. Amali, kono noon anda ɗum, ko ƴettugol defte ɗen janga. Ɗum o jangay. Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nde Allah faalama nelede ko iqra. Ay. Iqra, jangu, neɗɗo on a jangay taw. Ay. Iqra bi ismi rabbika, jangu inde joomi ma. Ay. Wallazina, e ɓen amanu gonɗinɓe. Wallahu, Allah waliyul mu'minin, waliyul mu'minuna. Ay, ko giɗo gonɗinɓe ɓen. Ay, ko giɗo gonɗinɓe ɓen. Wadda, yelike ta'ifatun fedde go min ahlil kitabi, jeyaɓe yimɓe defte, ay al yahuda e an nasara. Ay. Bon, ɓeni law yudillunakum, sidu hara ɓe majjinino on. Wa ma yudilluna illa anfusahum, kono noon ɓe majjinta sina hoore maɓɓe. No woodi ɗo al yahuda e an nasara, ɓe andanda hoore maɓɓe, yiɗa jori ɓen fes, par ce que ɓe yiɗa wolo woyde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fi honnum, ko lawɓe añimo. Al yahuda e an nasara, on andi yewtinana en, annabaɓe fof koye maɓɓe o yalti. Ha heddi Muhammadu. Hiɓe anduno noon fi Muhammadu, par ce que inde makko no windi ko defte maɓɓe. Kanko woni akhirul mursaluna. Ay. Kanko woni ko hoore, ko hoojo annabaɓe ɓen fop. Ay. Ɓe anduno fi makko, ɓe sikkuno noon, ɓay ɓe nani inde teddungal ko o mari kon, Ɓe sikkuno toujours koye maɓɓe o yaltata. Joni noon ɓe yaltali e maɓɓe, ɓe ni, "Hande kadi ɓe reconnaissali mo, ɓe salimo reconnaissude." Exemple, hino wawi joni an e goɗɗo ko yaada toon joni élection, o gaña ma, saloɗa acceptude défaite ma o. Kono andi salagol acceptugol défaite. Ayi. Joni noon neɗɗo, way, si a défaite, bon, a accepta défaite ma on, si a acceptali ɗum ɗon, mais haray sariya no sanctionne ma. Haray sariya no sanctionne, a heɓata défaite inna ko ma fokke jonteɗa victoire. Non, jamais. Voilà. A heɓata défaite inna ko ma jonteɗa victoire. Joni ɓe salike défaite maɓɓe on, ɓe ni non, ɓe reconnaissata Muhammadu. Awa gila on say noon, hande kadi ɓe añi Muhammadu. Ɓe yiɗata wolowo inde Muhammadu. Ko ɗum waɗi e ɗo joni ɓe addi jawle heferaɓe piiji ɗin fof, ɓe addi fii ko Allah yeddirte. Fuɗɗere ɗi téléphone ji. Ayi. Bon, ndaare tum. Hari ɓaawo ɗo seeɗa. Hari ko cinéma ndaarete, ko yawgol ka cinéma yoɓa ndaara, film uji, perte de temps. Bon, a yiya ɗo joni goɗɗo no wakkili ɗo, a yiya ɗo wona gorko mawɗo no wakkili ɗo, naatugol ɗo cinéma. Feccere ñallal ngal fof, fana tawa ɗum ɗon juulata, alansara tawa ɗum ɗon juulata. Na fi haala wolugol fi darso kan, yawgol ƴettugol deftere yaaka karama ko jannga andino. Ayi, kono no wakkili joɗagol ɗo filmu, feccere ñallal ngal fof ndaara. Yeyi ɗon ha ɓe ndaari ɓe tawi, woɓɓe goo hannde kadi mara jottu ɗum ɗon, tan jinin permita ɗum ɗon, faami? Ɓe addi ko wiyetee télévision kon, ka salon ji meɗen, ƴore ɗen, ayi. Bon, hannde ɓiɓɓe ɓen, si ɓe yawi ka l'école, ɓe arti, ɓe hewti, ɓe bugiti kay, ɓe bugi kayji maɓɓe ɗin, ɓe ƴettide ko télécommande o, ka télé. Na fi juulugol wagutu, ayi. Na fi ɓe naɓe janngude Qur'ana. Yeru wonɓe ƴettude ɓiɓɓe mum naɓa ka Qur'ana janngoygol on. Bon, ko Allah anndi kon ɓuri. Ayi, ça fait ko wota ko innde. Ayi. Yeyi ɗon haa ɓe tawi ɗin téléji ɗon tun kadi gaynata hannde kadi ɓe addanen ko wiyetee téléphone kon. Ayi, mo yiɗa ono uggini e téléphone mum. A, mari njarin téléphone, mara njarin téléphone. Par ce que téléphone ji ɗin hannde affaire téléphone on ko ɗiɗi. Ayi. Ko téléphone perdu e téléphone gagnant. Yo Allah wallu en fof no ngara téléphone ji men ɗi ngara ko téléphone ji gagnant. Par ce que an neɗɗo mo annduɗaa ɗa goo goo, a finata, a dawata. Hay tegu connexion sa moy tawi ko si goɗɗo okkima. Ayi. 24 heures sur 24 ugginere ɗo e ndaarugol connexion. Ayi. Ala nama benna njari, ala yaade jannga darsu annda Allah, ala yaade ɗaɓɓa golle ka heɓata 100 fararu. Joɗɗa ɗo ñalla ngal fof ko mbo perdi. An perdi. On de ko ɗum nafata ma ɗo. Bon, no waɗi ɗo woɓɓe ko téléphone maɓɓe, ko fanɗi fanɗi ɗo ñalla ngal sa moyta ko naadanaɓe ɗo 100 000, 200 000, 300 000, kono o naadaali o. Yo, ɓen ɗon ɗon no anndi njarin téléphone o. An noon mo anndanɗaa hoore ma téléphone ma on ko yaltingol tun o woni, o alaa e naadude, ko yaltingol tun. Eyi, ko yaltingol tun, o alaa e naadande ma e fus. O, kadi njarin téléphone. Eyi. Jooni noon e hoore ko woni yaltude ɗon kadi, o alaa ma heɓugol courage ɗaɓɓugol golle, ka heɓa 100 francs. O alaa mo okkude, o alaa heɓude courage jawgol jannga annda Allah subhanahu wa ta'ala, ɗawgol tun e téléphone ma. Ayi. E piiji goɗɗi goo, goɗɗi goo, goɗɗi goo. Ko ɗum waɗi neɗɗo on ko fokki haɓida e wonki ma kin. Voilà. Piiji aduna yankoji si wawi ki nanɗa hoore ma, a mara e majji baraji, a mara e majji bataji. Bon, yawre gila probléme ji ma e hakkunde ma e Allah e probléme ji aduna yankoji ma ɗin ha anda ɗin ɗon regili. Pullo Fuuta ini wo mo fiji fewndo gollete, o golloyay fewndo fijoyte. Ifa. So wonti gollali ka woni paykun ɗum, walla o wona, o nawyiroyay no kaniri. Ayi. Ifa. Ko ɗum waɗi ɓeɗo alyahuda ɓe heferaɓe, ɓe addi piiji ɗin fof fii sakkagol ɓeɗo jokkuɓe ka ɗo diina. Hara en heɓali courage gollugol ka ɗo diina. Ayi. Ko ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala hum, ayi. Ya, law yudillunakum, sinara e magginino, wa ma yudilluna illa anfusihim, kono e majjinta sina hoore maɓɓe. Ayi. Ya ahlal kitabi, kono yimɓe defte, lima takfuruna, ko on yeddirton be ayati llahi, aya jalla ɗe, wa antum, hara on tashhaduna, hiɗon seedi, pellet, aya jalla ɗen ko ɗen woni goonga. Nam musidɓe julɓe, leere men on yoni joni ɗen ndaara, si tawi woni en heɓay ɗo trois auditeurs, ƴetten ɓen ɗon trois personnes, si tawi woni inchallah no woodi faalaɓe noddude, ɗon wawi wadde 78 116 82 38. E ƴetten trois auditeurs, inchallah, si tawi woni woodi faalaɓe nadde ka Jama TV, leere men on yoni. E inchallah wawa en darade. Ko honno yeddirton ayaji Allah ɗen, haray ɗon andi ko ɗum woni, ko on woni sakkanto ɗon goonga kan, haray ɗon andi pellet, ko ɗum ɗon woni goonga, sakko ɗon goonga kan, salo ɗon goonga. No heewi ha. Ko ɗum waɗi, no heewi ko nelaɗo torotono yo Allah walan ɗon arsuku ɓe yi'ugol goonga, arsuku ɓe kadi jokkugol goonga kan. Par ce que no woodi yeeɓe goonga kan, anda ko ɗum ɗo woni goonga. Mais jamais sabu mbela mbele wonki. Sabu mbela mbele aduna salooɓe jokkugol, yiɗi, salooɓe jokkingol ɓe goonga kam. Ɗum ɓuri heewde. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ɗon waawi naatude ka Jama TV. Ayi. Ya ahlal kitaabi, ko onon e yimɓe defte, lima talbisul haqqa, ko fii honno jillindiranton goonga, ay, bil baatili e fenaande, ay, wa taktumuuna al haqqa, suuɗon goonga on, wa antum hara onon ta'lamuuna hiɗon anndi. Ƴetton fenaande nden watton goonga, ƴetton goonga on watton fenaande. Fii honno waɗanton, hara la pellet hiɗon anndi, on falja ko tewaare pas. Ay. Wa qalat ta'ifatun, wi'i fedde goo min ahlil kitaabi, jeyaaɓe e yimɓe defte, aminu, gonɗine, billazi, nden huunde, unzila, cippinaande, alal zina, de ɓen, amanu, gonɗinɓe, wazihan naara, ka arande ñallal, wakfur, yeddon, akhiruhu, ka sakkitoode ñallal ngal. Ay. Al yahuda e annasara, si ɓe ari e ma taw. Ay. Bon, ça fait, aray ɓe heeferaaɓe al yahuda e annasara, si ɓe ari e ma, ɓe holla ma piihoy moƴƴoy, ɓe ara ma, ɓe jonna ma katohoy, ɓe weltinir koye ma. Mana ko suynugol ma. Ay. Suynugol ma. Mana ɓe heeferaaɓe, si ɓe ara, ɓe faalama yaltirde ma e diina kan, ko cuɗangol ma piihoy, jonna ma katohoy, weltinira ma piihoy, suyna ma. Ɗum no wayi hakkunde sulmeeru ndun e jooma suudu ndun, ma ndowru ndun. Anndi ñande faalɗa nanngude rewɓe ma ɗin fof, ya ƴettu poson waɗa ka ñaamete, ndaara ñaamete ko welata, waɗa poson haa moƴƴa, bogoɗa ton. Nde ñande si ndu ari ndu, alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde ko mono e ɗaɓɓude kon no waali ka kene ɗo, ndu mema ton fii mayru gasa ɗon. Ay, ko non wayi. Ko ɗum ayda goɗɗo gon daro hara ko julɗo, non, non, ɓeyna tun ɓe heeferaaɓe ko ni, mais kono, si tawni ɓe sumoyi, awa haray sumoyoowo ala. Ha, ɓe ko heefera, si ɓe sumoyi, awa haray luttoyoowo ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni keefeero. En tant que goɗɗo o seedaaki ashhadu an la ilaha illallah, o seedaaki ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si mo faala waɗa ɗo kaŋŋe e jaaman, o katagore, o waɗa fi sabilillah, Allah haajaaka e ɗum. Ay. Si mo faala ñande weeti o ko Makka e Madina, o yaha ton, o daro ton, o juula. Ɓay tun o seedaaki ashhadu an la ilaha illallah, Muhammadan rasulullah. Ça fait, o reconnaissaka taw, o mara titre foncier. O reconnaissaka. Allah ƴettata taw, Allah reconnaissali mo taw. Difa. Ay. Golle makko ɗen validaka. Ay, ƴettataake. Julɗo, ko validata golle makko ɗen taw, ko golleeji moƴƴi ɗin ko validata ɗe ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Voilà. Watta ɗon gollugol ko moƴƴi. Ay. Kono goɗɗo ko waɗi ɗo honnunde, si ɗa faala waɗay ɗo sadaka honnunde, si ɗa faala dara ɗo julde, ɗa faala hajjinoyay ɗo 1000 personnes. Si a seedaaki ashhadu an la ilaha illallah, a seedaaki ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a jaɓa Allah, a jaɓaali nelaaɗo Allah, Allah jaɓata golle ma ɗe. Allah wi o ndaaraka e ɗum, o haccaka e ɗum. Kono no waɗi ko adii taw. Ay. Voilà. Pullo Fuuta ni wo bilano gaanin seleli. Ay, no waɗi ko adii taw. Yo, wallugol goɗɗo, yurmingol mo taw, no waɗi ko adii ɗum ɗon taw. Si tawni ko moƴƴere Allah nden woni ko faalaɗa. Ay. Jooni noon ɓee ɗoo ɓe wii, ɓay ɓe faalaama hettude julɓe ɓen, ɓe ini yeey. Aree tawten ɓe julɓe, faamintinen hiɗen jiɗi ɓe, jokken ko ɓe jokki kon. E nder seeɗa haa hetten ɓe. On anndi ko ɗum waɗi ɓe inni jooni. Ino woodi piiji goo ko hana, hay mi nana julɗo yahugol. Jooni, wona baaru beere, ko hana ɗo makko piiji bonɗi fof waɗete. No hay mi nana julɗo yahugol ɗon ka. Kono ɓe inni si tawni an julɗo on a yahii toon, hino tanƴinana, hino tanƴina. So a yahii toon tun a hettay ɓe wonɓe toon ɓen artira ɓe ka diina, haray no newnanama ya, no newnana ya yahu toon. Fii tawi woni décision ma on, innamal a'malu binniyya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Décision ma ko yawɗa ka beere on woni toon. Décision ma ko naɓ ma ka zina waɗete toon, ko fii ndaarugol no hettira ɓen toon, artira ɓe ka diina, no daganama yawgol. Ayi. Jooni noon ɓee ɗoo heeferaaɓe ko ɗon ɓe ari, ɓe inni aree tawten ɓe julɓe ɓen ko ɓe woni kon, haa ndaaren no hettiren ɓe. Wona heeferaaɓe ɓe wi'unoo Muhammadu noon, accu rewen Allah ma on hitaande, menen kadi rewen Allah men on hitaande. Ayi, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna, wala antum abidun ma a'buduna, wa lakum dinukum waliya din. Ayi. Wakfur yeddun akhiruhu sakkitoode ñallal ngal. La'allahum no gasa kamɓe yarji'una ɓe aray ɓe tawta on. Allah subhanahu wa ta'ala wi'ino ɗum, "Wala tu'minu, wota on gonɗin, illa liman tabi'a dinakum, sina on jokkuɗo diina moɗon kan." Goɗɗo ko ari wo o moƴƴi, mo moƴƴi, wo moƴƴi, siɗo hara o addana on ero e dollar. So jokkaali diina mon kam, wota on jokku mo. Eyi. Qul wi'u, innal huda, peewal ngal, hudallah, ko peewal Allah ngal. Non, ɓe moyni ɓe, ɓe sumoyay. A waray moƴƴo ala, ɓe le no waɗa sadaka. Ɓe ko ni tati, ɓe le hino moƴƴi. Ɓe moƴƴi, ɓe sali Allah, ɓe sali Nelaaɗo Allah. Honto moƴƴere maɓɓe nde feeñata ɗon? Ko sabu ɓe cuyniri on ɗo alhaali hoy aduna, ko ɗum ɓe moƴƴiri. Ɓe moƴƴi, ɓe ɓuri sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Qul inna hudallahi, anndu peewal ngal, hudallahi ko peewal Allah ngal. Ay, an yu'ta, ko nde okkete ahadukum gooto e moɗon mislu ma utitum, si on ko ɓe okka. Ay, aw yuhajjukum bihi, ma ɓe wenjiran ɗum inda rabbikum ka joom moɗon. Qul wi'u, innal fadlu, ɓural ngal biyadillahi ko junngo Allah, yu'tihi mo okka ɓural makko ngal man yasha'u mo yiɗi okkude. Wallahu no kanko Allah, wasi'un ko yaajuɗo yurmeende, alimun ko annduɗo on neɗɗo moƴƴinɗo golle. Ay. Allah ko yaajuɗo yurmeende, ko annduɗo on neɗɗo moƴƴinɗo golle. Nam musidɓe julɓe, e hannde ko ɗo wawɗen darade, inchallahu, ha aljuma prochain. En tori Allah, yo Allah subhanahu wa taala newnu tawna en, tawna en kadi ha yeeso ton. En tori Allah subhanahu wa taala, kala ko hawri ga e sahaba, ko immorde Allah subhanahu wa taala, wona jogagol gandal. Kala ko hawri ga e faljere, ko immorde seytane, wona on tigi, na ko on tigi fandani. Wa ma uridu illa al islah. En tori Allah subhanahu wa taala, okkoren ko falɗen, danden ko huliɗen. Yo Allah dandu en Allah e wawata. Yo Allah dandu en kata e kasara. Allah dandu en sabu gaño. Yo Allah dandu en boni iblisa. Yo Allah yurminir en sabu jañangol en arsiken. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا جئت سهلا. ربنا آتنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.